Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande o ɗo ñalawma dimanche 2 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habruji mon e ɗemgal pulaar ɗum noon tituji men mawɗi giɗoɗen ko toon to États-Unis ana kanko Donald Trump e hollama oɗo saaha joni hollo programme mawɗo mo jogui ko fate kala ɓeɗon takkanoɓe bonande ko 6 janvier so artonta hono ancien président Jimmy Carter en woni goski makko yettima toon to librairie makko ɗum noon woni ñalawma 9 janvier tugnade kadi habruji men to maison blanche jogorwode ko fête national sibawde guenes makko habruji men international ma en jaa toon to Gaza min tugnade kadi habruji gummi toon de Israël mbi sibabunde Hezbollah ɗoftaki nanodiral banngal fate en kañum hoore mum foti yaltude toon to banggue rewo Liban ɗum ene wayno nandiral ngal ko nder sesel fof hay toon to Mali ƴeewen ko kanko Choguel Maïga ko haala oɗo saaha joni ɗum noon sitilɗon noon ko kanko wonno premier ministre e kadi oɗo saaha mo tuuma kadi gueɗe ɗum mbiya saji majjuɗi habruji men toon to Mauritanie mandataire international waɗama contre Mauritaniaji goto biyeteɗo Abdoulaye Wul Khalibi toɗen habruji men ko toon to Sénégal gouvernement Sénégal ɓe nomi neɗɗo goto yo ardo galle ko fate audiovisuel oɗo nomination addi ene addi luural seeɗa wonande yimɓe membre wi Pastef ko ɗum woni titre ɓuɗi mawni ɗo di journal ma en gara defeji muɗum joni joni radio jowarnade ka leydi garda ka basnaɗa Sénégal ka Burkina ka Cameroun Afrique Amérique ono to kesere radio jo karaja jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare haade men nadde habruji d' abord koko fate e weeyo oɗon gandi tugui heccanki nana haale wonde ƴiwonde mawdi taw ko ƴiwonde neige koko yettotoɗo henna ɗum noon ko tugui tan indiyana kenteki hay tan ma o hay ko ɓuuri wonande walluɗoɓe kono e wayno ko ala foto ɗum memani États-Unis oɗo saaha ɗo kalten ɗo tugui 10 heures subaka hande dimanche en wayno neige koko fuɗɗi tellade e hiisaji mabɓe oɗo saaha joni wayno ko neige koko jogori continde tellade ha ñande ɗum noon minuit ñande talata ɗum noon en wayno ko lendi jamma hawnaki neige nattata tellade tugnan hande service météo ko haali en wayno ko tugui oɗo subaka hande dimanche a yettonima ñande altini jamma ɗum noon minuit subaka talata en wayno ko neige ma won nokkuji ma yaha tugui 12 centimétre tan ha yettanima 25 centimétre ɗum noon ko neige kewɗo kadi neige o kadi won nokkuji ma wontu glace neige o kadi ardata koye hendu ɗum noon wayno ko nokkuji ɓurɗo hulede oɗo saaha joni wayno ko banggue worgo Indiana banggue rewo Kentucky hakkude Ohio e banggue kadi worgo Ohio ɗum noon wayno no mbirni henna ko neige koko jogori continde ha ñande altini jamma ɗum noon ko à partir de minuit subaka talata nder neige o darta ɗum noon wayno jangol oɗo saaha joni ko jangol ngol kadi ko tellugol ha no ko fati température ɗo ɗo jarten ɗo wonɓe diwan Cincinnati e ko taari ɗum ene wayno ko température o yarata joni ko moins 6 degré ma continue wonir noon ha hedde 2 heures du matin ñande altini subaka après température o kadi ma montoye seeɗa ha wone moins 4 degré Celsius ko noon yarata ha yettanoma talata garowo ɗum noon ko tugnade hande service météo ɗum noon wonde onon wonɓe laabi ƴeewe nokkuji ɗi gonɗon ɗi so tawi ko nokkuji ɗi ko mbiya émergency oto jolle autoji oto jeeya liggueyaji moɗon donc kala ko waɗa émergency ene wayno ko oɗon nokku kondirten oɗon nokku tan ko yimɓe wonɓe soit ko pompier ji soit ko policier ji walla ko waɗi noon habruji men hande toon to États-Unis tugnade kadi e kanko Donald Trump ene wayno programme makko mawɗo ko wonde sa waylude gueɗe kewɗe ko fate justice leydi ɗum noon e justice leydi ndi so wiyama noon ko yaafade woni yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa nangganoɓe walla yimɓe ɓe ganduɗa ha hande ne goni e ñawoji ko fate jannugu bannongu toon ñande 6 janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko e tugnade kadi e ko haala tugui nguɗon janggo waɗi ene wayno ko kene won 1,500 e capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo nangganoma e onon saaha état ji sappo ɗi foof ko ɓuuri hen hewde ɓeɗon yimɓe on wayno oɗo saaha joni koko coka tugnade hande service ko miɗi ko fate en justice mbi tugui tan novembre ene wayno ko 1,250 neɗɗo ɓen ko yimɓe nanggaɓe ɗum noon ko yimɓe tumanoɓe e 1,250 yimɓe tumanoɓe arnoɓe toon seppude toon to congrès ko wawi wonde fof kanko Donald Trump ko wadde yaafade ɓeɗon yimɓe kala so cokanoɗo hen wawa yaafade ɗum kono noon e wayno ko luurodiral no woodi oɗo saaha joni FBI pour mumen wonde ko woni yimɓe nanggaɓe
ko yimɓe ɓe ganduɗa e waɗɓe feloni noon firti ko jani policier walla jani mi e yimɓe FBI. Habaruji men États-Unis hono kanko ancien président Jimmy Carter no wayno goski makko mima toon to wuro makko Plant hanki ene wayno ko faade toon to Atlanta noon ene wayno fayi ko librairie makko to woni toon to Atlanta. Tunggal hande ko Maison Blanche haali ene wayno ko ñande alhamisa garo 9 janvier ene wayno ko kanko président Joe Biden wi wonata ko fête nationale ɗum noon ko sibabude mayde kanko Jimmy Carter oɗon ñalawma e nder konngudi o haali o kanko président Joe Biden wi ko Jimmy Carter ene wayno ko neɗɗo kaɓaɗo no pour mumtude kala ko fate ñawuji kaɓaɗo pour kadi ƴewde beele e kisal nowna e aduna e kadi kañum hoore mum pour wallude droit civil et droit de l'homme e aduna o neɗɗo kadi balɗude kadi yimɓe ngala galleji e yimɓe kadi famarɓe dole wonde avocat mumen donc ɗum woni kanko président Joe Biden no haali haala kew ko fati Jimmy Carter sifti noon tan hono kanko Jimmy Carter ene wayno ko lewru octobre ɓennuɗo ndi o dañi duuɓi temedere e kadi e nder ko duutono ko duutono toujours ko wurde ha wawa wotande hono Kamala Harris e ɗum noon ono woosiyade makko mayete tugnade hande kabaruji gomiri toon ko fati noon cérémonie guenes makko hawnaki président ji ɗi foof président ji ancien président ji e hawnaki hay kanko président kesso cuɓaɗo Donald Trump mami gar toon to Atlanta o tawede ko fati cérémonie guenes makko caggal cérémonie o noon tugnade kadi e habaruji gomiri toon de Maison Blanche ono kamɓe galle mabɓe kamɓe Carter ene wayno ko nder ɓe jahaɓe guboyamo taw ko nokku privé tugnade hande habaruji gomiri kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Israel hakkude muɗum e Liban e tugnade hande ko Israel naaɓe kaali ɓe mbi wonde ko nanodiral ngal hakkude kamɓe Israel e Hezbollah ɗum noon ko dartinde haare wonde toon to hakkude mabɓe hakkude kamɓe Israel e Liban e ɗum noon e wayno ko nanodiral ngal ko jogori dartade mon siftinde ɗon tan gila nanodiral ngal waɗa ha hande oɗo ñalawma jarten kamɓe Israel ɓe nattani bombardude Liban kamɓe Hezbollah kadi en wayno ha hande ɓe continue neldude bomboji mabɓe toon to Israel ko wawi wonde fof en tugnade haaluji gomiɗi toon de Israel et surtout ministre mabɓe toppiti ko fate défense mbi wonde ko ni jeeyano e ko nandiral ngal toɓɓe nanodiral ngal ene jeeyano hono kamɓe Hezbollah ɓe jalta nokkuji gonɗi toon to banggue worgo Liban noon ko tugnade konngudi makko kanko Katz kanko woni ministre toppitiɗo ko fate défense mo Israel ko wawi wonde fof en wayno ko wi wonde so yettima 26 lewru janvier nden woni délai mabɓe kamɓe Hezbollah e poti yaltude nokkuji soɓe jaltani firti ko kamɓe Israel maɓe duttoye e nanodiral ngal ɓe mbiya wonde ko nanodiral ngal hankkadi wodani ɗum noon ko tugnade hande konngudi makko kanko ministre défense mo Israel biyeteɗo Katz kanko haali ɗum hande dimanche hande oɗo ñalawma 2 lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi habaruji men international tugnade ko Radio France International haali ɓe mbi armée russe wiide wonde ko gonga ene wayno Ukraine naaɓe mbawi ɗum wadde contre attaque ɗum noon ko région gonɗo toon to Kursk oɗon région noon ko région gonɗo e Russie siftinde toon oɗon région kamɓe piyaɓe ɓenen kuji ɗi ɗon guila mois d'août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasnayyi donc oɗon région wondeɓe toon kadi kamɓe Ukraine naaɓe ko yidde toujours jogade koɓe hunde nde koɓe mbawi wossodirde so tawi kaldigal waɗi pour wiide wonde ko tawde ɓene occupé kamɓene leydi e nder Russie alay saago Russie naaɓe kañumen jalta e Ukraine ko wawi wonde fof ene wayno ko tugnade haaluji kalnoɗe ene wayno ko mbi ko 9h subaka hande ene wayno ko ennemi mo mbiyata ɗum noon ko Ukraine wawi wadde contre attaque pour dartinde armée russe joguinoɗo anni ɗum faade zone mo mbiyata Kursk toon to Russie ko wawi wonde fof e tugnade hande article o wi wonde ko Russie naaɓe mbi wonde ko sibabunde ɓe kutorimi kañumen koye men aviation ngaji mumen e sibabunde kadi lance uji mum roquette uji mawɗi ɗi jogui ene mbawi dartinde avance mabɓe kamɓe Ukraine naaɓe e oɗon région toon to Sénégal e tugnade kadi e habaruji gomriɗi ɗo Sénéweb hono kanko président mo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ene wayno o nomino docteur Awa Bokardi Tall ɗum noon yo won gardiɗo ko mbiyata CNRA noon ko conseil national de régulation de l'audiovisuel ɗum noon ko kamɓe ndenata ko fate holno kala ko wiyete radio ji télévision ngaji on jarata ɗum ɗon noon nomination en wayno ko kamɓe yimɓe jeeɓe Pastef puɗɗinoɓe wadde seppoji sibabude wiide wonde ko oɗo nomaɗo ko ɓoyen tan ene waɗanno en haaluji bonni pinnoɓe Ousmane Sonko en huccini ɗum kadi laamu hono Bassirou Diomaye Faye ɗum noon arde ɗum nomede ɗum ɗon ko hunde contraire ko ɗum waɗi kanko Ousmane Sonko nder konngudi ɗi o ƴefti hannde ɗum noon ko hannde dimanche yimɓe yo paam wonde ko laamu ɓe laami jooni ko état no wurno kadi ene wayno ko e konngol makko kanko Ousmane Sonko wi wonde ko
président Bachir Diomaye Faye nde nemi oɗon nde kañum hoore mum haalnimo kono yiyani hay caɗele gonɗe hen e wiide makko kanko Ousmane Sonko wi wonde ko wona kala yimɓe wiyoɓe ɓe mbiya wonde ɓe jokkotirta e mumen walla ko way noon o wi kadi ene wayno ko président mawɗo leydi Sénégal hono Bachir Diomaye Faye wona wonde ɗon tan defandudemo kanko Ousmane Sonko pour ƴettoje ɗi ƴetta e wiide makko kadi wayno ko kanko Bachir Diomaye Faye o laami ko Sénégal naɓe donc gueɗe ɗe waɗata ɗe hen kanko Ousmane Sonko o wi wonde ko yo yimɓe paama intérêt leydi ndi ɓuuri wonde intérêt poɗodiral hakkude parti ji walla hakkude yimɓe ko fati politique intérêt personnel ko Sénégal naɓe ne poti famde wonde ko gardiɗo leydi Sénégal o woni ko service tout le monde citoyen ji Sénégal foof ene wayno ko yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe oɗo saha joni joguiɓe haalluji bonni fatude makko kanko Bachir Diomaye Faye pour o nomi oɗo ene poti dartade ɗum noon ko kanko Ousmane Sonko haali ɗum hande toon to Sénégal e tungnaɗi kadi habaruji gomriɗi toon to Seneweb suka debbo goto no wiye Yaye Ndiaye warama toon to Touba tugnade hande article o ene wayno waddanno koye keyni ko goto donc tugnade article o haalni o ne wayno ko kanko oɗo suka debbo ene wayno o foɗodiranno ko walla o dugdanno koye miñum gorko makko gorko miñum gorko makko o ene biyeteɗo M Ndiaye no mbiri e woni on caggal mum no dukoji mabɓe noon wonno ko poɗodiranno ko fate peel mo ganduɗa ɓe kutora ɗum nder galle men kono nde dukoji ɗi no guliri ndi kanko keyniraɗo ene wayno nangui leeɓe o fi suka debbo on suka debbo caggal nde ambulance nawi ɗum ma nde yetto taw maayi sibabu nde gañande ɗe heeɓi e kiiɗo leeɓe kanko suka debbo mayiɗo noon mo oppi sukaɓe nayyo kanko suka debbo ene wayno ko joomgal makko woni mawnum piiɗo mo laaɓi o kañum hoore mi yaara ko duuɓi 25 oɗo saha joni ene wayno kanko suka gorko jaaro duuɓi 25 oɗo saha joni takkaɗo wonde ko kañum fi laaɓi o gendarmerie brigade gonɗo toon to Saraji Belel nanguimo omono mofta toon oɗo saha joni tugnade hande habaruji gomri toon Seneweb habaruji men toon to Mauritanie tugnade journal biyeteɗo Taqaddum ono mandat d'arrêt goto waɗama mandat d'arrêt international waɗama ɗum no waɗi ɗum ministére public 6e chambre du tribunal de Nouakchott waɗi ɗum oɗon mandat d'arrêt international joofi ko neɗɗo biyeteɗo Abdallahi Wuld El Khalil to e Mauritanie naji jibinaɗo toon hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati toon to Tabarek Zéne kanko wajo ko takka o wiya wonde ko pijirloji wuri on wonde kadi yimɓe yeeyoɓe gueɗe kaɗaɗe ko wayno drogaji en kadi kanko hoore makko omo waɗa kadi falsifié kayitaji document ji officiel o modditi kadi compte uji banque taw ko pénal ɗum ɗo foof pour wawde wostade kalisaji taw ko ɗum noon ko hunde no wona gonga ɗum noon e tugnani hande article o mbi wonde mandat d'arrêt waɗa ko ñande 19 lewru décembre kanko hoore makko e tugnade hande vidéo ji audio ji circule ji e réseaux sociaux ji oɗo saha joni mbi wonde ko walla yimɓe takkaɓe en gonde makko ene jeeya hen taw ko policier ji taw ko yimɓe wonɓe renoɓe centre ɗo pijirloji mbaɗata e yimɓe kadi renoɓe kadi kala ko fati prostitution to woni toon to Mauritanie kedden habaruji men ko toon to Mali hono ko Choguel Maïga ɗum noon ko ancien premier ministre mo Mali o caggal nde fotte yimɓe ɓe ganduɗa en taw ko yimɓe partisan ji makko waddeɓe bonani o wi wonde ko yimɓe fof ne potiri entade ko fati ndolago kala laamiɗo walla ardiɓe natɓe ko fati hullude ndolago ko ene wayno ko ɗon gurdam haalata o wi hay goto wawa ardade yimɓe taw ardirto ko pour hulɓinde ɗumen pour ménage hayso ardi yimɓe fof aɗa yimɓe fof kaso ya andu han hoore ma koye ɗum ɗon jogorɗa rewde o wi kadi ene wayno ko kala neɗɗo politicien kollo kutortoɗo ko battande mum jogorani wonde battande moƴƴo siftinde on toon ko kanko Choguel Maïga kanko hoore makko o natti wonde premier ministre ko ɗum noon ko caggal nde kanko hoore makko fuɗɗi ha wonde haalluji won e tugnade yimɓe no kaldita mbi wonde komo yenna militaire uji ɗum noon e nder discussion e nder oɗo message mo waɗi o wi wonde ko kala cikkuɗo wonde kanko mo yenna militaire uji wondi ko anda o sinde wonano militaire uji jammoɓe goni hande ɓe mbawan dañde kadi victoire uji keɓaɗi ene waɗi ko kanko Choguel Maïga ko yiiɗi hollude tan wonde ko jogade makko anniye makko continue wonde ko fate dillude e gueɗe politique toon to Mali bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogonno on hande ɗemgal Pulaar siftindon tan hande ko dimanche 2 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi 25 ko musidɗo moon Amadou Touré halduno mon yen mbaalo jaam ha jaam kadi on jarama